tawi ɗo hannde e duɗal gaynaako, tawi en ngari, en tawi baafe montaama haa e pallantereeje. Jooni o, Ceerno Amba Mamadou Ba Jabbal Pulaar, holɗum ɓuri heddaade e banngal mahanteeri he? E jaaraama Alasan Samba Sow, o jaaraama hettiyankooɓe tedduɓe. Eyi, no mbiɗa ni, yettere Allah, duɗal ngal, en mbattiino janngude heen gila rawane, kono tawi on sahaa tawi ngal alaa no baafe. No nganndirɗen ni, ndunngu o ina ndiyam na naatanno heen, gila e leese ɗe kadi leppa haa e bagage gonnooɗo heen fof. Kono yettere Allah kadi, no wowi ni, hatanteeɓe mbaɗi heen juuɗe mumen to banngal baafe to. Ko wayno no mbiɗen ni, Jibba Bakkili, Ousmane Abdoulaye Kawel en, e yimɓe meɗen heewɓe mbaɗi heen juuɗe mumen. Gila e Magol, no Aliou Baccel en, Dede Hammadou Guelaji en, Mansour Deme en, Dede Salmata Diallo en e ko nanndi heen. Ko ɓeen maano haa jooni kadi kamɓe njokki duusde duɗal gaynaako to banngal ɗeen bannge. E sehil men kadi, giɗo men Alhaji Debbo Ndiaye kadi waɗiino heen junngo mum. Jooni noon, yettere Allah, baafe ɗe peewnaama, montaama, woni no njiiruɗaa ni, waɗi fayida no feewi. Haa jooni noon eɗen keddori, sabu en keddori sukaaɓe mbaɗanaaka keblorɗe. Kadi en jogno paandaale waɗde ɗoon ko wayno bureau ni, tawa bagaseeje meɗen so dañaama waɗe bureau e fawru, woni to moftirdu bagage, walla so joomum en dañi ko wayno machine ŋaaji, tawa mbaawi waɗeede e bureau he, ko nanndi heen, ko nanndi heen. Ɗeen geɗe fof ene keddi. Haa jooni kadi en ñaagi banndiraaɓe fof ballal, nde Allah newnata kadi ɗum waawa yaarude no haanirta ni yetta. Min da so tawii mi waawi jaabaade naamndal ngal. Eyi, caggal ɗum, jooni heddi ko jooni baafe ngasi, pallantereeje fof ngasi, jooni e raako fof. Jooni holɗum ko wayno peinture en, ɗeen geɗe fof eɗen cohli ɗumen ko haa e bureau ji, to waɗde e kurgol, ɗum fof jooni eɗen cohli ɗumen. Bisimilla. Eyi, ko ɗum woni ko no kaalirɗen ni, ko ɗum tan ɓurɗen heddoraade o sahaa. Ko kaalɗaa jooni ko, ko wayno raagde e pentirde, e waɗde huurgo, woni taarorde to sukaaɓe njahata hebloyaade e ko nanndi heen, walla kadi waɗde ko wayno bureau no foti fof, taw ko wayno machine ŋaaji walla geɗe keɓaaɗe fof taw ko heen ngonata. Kono kadi so dañaama kadi fawru moftirdu bagage, tawa ko wayno ko yimɓe dartini jaŋde, walla bagage poɗɗo mofteede, hay ko wayno siisuuji woni jooɗorɗe, hay lees, hay nanngam, geɗe keewɗe, taw kadi ne mbaawi moftaade heen kisa walla ko nanndi heen, walla so joomum en ne njogii ko wayno ciment en walla ko nanndi heen, walla jamɗe mum en. Woni geɗe mum en fof taw ne njogii to moftar ɗum hissa, taw kadi bonaani, ndesdoyaani. E ko ɗum woni ko ɓuri heddaade jooni tan. Hol eeraango maa ngo e ngeeroɗaa leñol ngol haa e ɗeɗon ɗeen geɗe? Eyi, eeraango ngo tan ko yo yimɓe fof mbattondir hakkillaaji, ngannda kadi, no keewɗen wiyde ni, ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi, so tawii yonti gollaaka tan soofi. Kadi leñol ko galle baaba, gooto fof no foti waɗde heen paafal mum. Hono no Jibba waɗi ni, gooto fof no foti waɗde noon. Kadi Jibba waɗi ko fodde mum, waɗani ko leñol makko e ɓesngu makko, ɓesngu Madina Gounass, sabu ko janngata ɗo ko ina waɗi fayida no feewi. Ko ngannduɗaa kono ime fodde 200 pawɗe seeɗa yalla ɓii pullo ina jannga heen. Ɗum ko huunde yettirteende Allah no feewi. Kono kadi annduɓe alɗuɓe leñol ngol ɓe fof kadi njalto, mbaɗa heen juuɗe mum en, taw wonaa duɗal gaynaako tan, hono no Gagnaaɗo Sow en mbaɗi ni, no Hamidou Diaw en mbaɗi ni, no woɗɓe woɗɓe mbaɗi ni, taw joomum en fof ene mbaawa waɗde noon, moni fof eto waɗde duɗal wuro mum en, nannga jannginoowo waɗa heen. Sabu so ɗum heewi, ma won nafoore, joomum jannga heen ɗemngal mum en, jannga heen diina mum en, jannga heen pine mum en. Jamaanu waylo waylo ene heewi, so tawii yimɓe nduttaaki e binndi, woni fina tawa o waawi tonngeede e defte, ndesnana sukaaɓe aroyooɓe ɓe, so tawii wonata so ɓe ngarii alaa ko ɓe tawata ɗo. Ɗum noon, gacce winnde ko tawaaɓe e winnde njeyi ɗum. Mawɓe ngolli e sahaa mum en ɓenni, hannde ko yonta men, janngo kadi ko ɓesnguuji men. Jooni noon, ne ndarotoɗen mbele so yontaaji ɓiɓɓe men ngarii, taw won ko tawrata ɗo e teydi. Eyi, ɗum